weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba guural yero to beele ndenɗi to cuuja to ganki to wuuro djiby alpha to tulde baali to seyyena wuuro moolo to seyyena gababi to wajjo bosoyaɓe to Gourdioma to Sinthiane Gourdioma to Dar Salam ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Amane Nene ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Sely Ba to Moderna ha to galle makko Samassa to Killinkara ka heedi ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ardiɓe landaji Lunda ɗaminiɓe yuɓɓinde aleda hande o moɓodira laamal ngal toon to Nouadhibou ɓe kolliri tigui wonde laamu leydi laamu Nouadhibou nana darino doole mum ponno gam yidde herƴinde oɗon meeting to leydi Sénégal seppo manggo tawi koye garɗe tawtorede hono maire Agnam hono Farba Ngom yuɓɓinama toon to Agnam hollirde mette mabɓe kay ɓe jaadani kadi ko leyɗe ko société biteɗo Africa ama Africa yiiɗi tettude leyɗele mabɓe to leydi Mali ma jaaha to wuuro witego diwa Sane suudu safridu ndu Sane noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe keeɓi central molanteɗo Allah tawi ko central solaire kedde Afrique ma jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to leydi France to leydi Russie jeen ha to leydi Chine bisimilla to leydi Iran bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren laakngal gila Allah mo yi oɗo valise hono musidɗo men biyeteɗo Nana Ba Cheikh Tidiane Sy holliri tigui wonde ne jawodira valise mum tokoso tawi ko valise ɓalejo valise o noon mowo jawodira o kadi kañumne ko valise tokoso ɓalejo nden udditi on valise noon o tawi woni hen ko comci rewɓe comci debbo valise makko o noon ko valise ɓalejo tokoso woni hen ko comci makko comci gorko wondude e kaalaji tawa ko kaalaji daneji o jawodira valise o noon ko ɗon to garage to Hayre Law omo ñaagui noon dendagal nanɗo ndeɗo dande joguiɗo oɗo valise mo o jawodiri oɗo valise walla tinno ɗum foof nde wawata jokkodirde e makko ɗiɗo numéro uji numéro makko ko 77 350 40 84 walla mbaɗa 77 950 49 31 walla kadi aɗa wawi jokkodirde biteɗo Moussa Cheikh Tidiane Sy to leydi Mauritanie numéro mum ko 49 22 51 95 valise o noon o jawdira ɗum mbiɗen koto garage mo Hayre Law ñande alede ɓennuɗo ɗo ɗum noon dendagal bandiraɓe keeɗiɗo dande nde joguiɗo valise o walla tinno no wawi jawdira valise nde wawata jokkodirde e ɗiɗo numéro uji yo Allah hollit salade adi ɓuri fultoɗaɗi ceerno Djiby Sy wi ko ɓedduɗa aji ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa gandu bindi laaɓade leɗɗe jaadino ɓalawale danwal kala ceerno Djiby Sy ko labdoriɗo malaɗo woni newiɗo sanne sanne ceerno Djiby Sy Allah welɓirimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol omo safra rewɓe wonduɓe kista wonduɓe fibrome rewɓe sattoraɓe dartoraɓe ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen worɓe rewɓe tawi kadi ko wonduɓe gorko ladde ceerno Djiby Sy ne yawran worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen jippiɓe e leece kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe mbiyete ko muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni mosa nofuru e nofuru
ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji bawɗi neldede kala leydi e kala continent to gonɗa ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy listihar waɗirta ko 2000 francs kala jiɗɗo waɗnede listihar noon kalisma mbatta koye numéro makko web walla numéro orange money ko 78 128 35 98 kalanamo indema inde nene ma ko heddi ko ɗacca e juuɗe makko ceerno Djiby Sy ne andino dendagal kileneɓe mum ewɗo saaha mo tawe to Wourossogui lawol yaltirde wuuro ngor laawa faade nabbaji sa yi ha dernier station de service sa yiiɗima banggue ma ñamoma yi galle makko walla noddamo e numéro makko 78 128 35 98 tawi noon jiɗɗa haaldude e makko to banggue WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie o hutorto mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kiline mum kala leydi mbawɗa wonde kala continent mbawɗa wonde so tawi on pamodiri leɗɗe ma jette ha juuɗe ma taw ko GP addantuma ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu ko malaɗo woni base makko ne nokkodde golla ne tawi ɗon mini ko ne wiye ceerno Alassane Sy to legal nettek so tawi a jokkodiri e ceerno Djiby Sy on pamodiri o wadduma e ceerno Alassane Sy sa yettima ɗon keeɓa leɗɗe ma e safruji ma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu ceerno Djiby Sy ko newiɗo sanne sanne ceerno Djiby Sy mbadden tan ɗo faade makko tareki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hedde hen ko laaɓi jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto Risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Asilem jokkodirta koye Mamadou Dimoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsi Boubessa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamina daara moderne de l'excellence alhaji Seydou Nourou Tall e gardegol ceerno Makki Mountaga Tall khalifa diine kami ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall
aɓen jogii mbele men mawɗo teddinirde e tintinde dendagal bandiraɓe julɓe kala ɗo goni e windere nde ñande goo lewru juillet 2026 aɓe guddita dimuɗi mabɓe ha yaaji wonande ɓen yiɗɓe windide sukaɓe men ko fate cours de vacances sukaɓe rewɓe kamɓe worɓe kala bisimilla mumena. Daara moderne de l'excellence Alhaji Saydou Nourou Tall kodduɗal kettinagal e jangguin leydi Sénégal kono kadi kodduɗal gandiragal alqouranil karim français anglais kami hebloji goɗɗi garɗuɗi kala mumena. Daara moderne de l'excellence Alhaji Saydou Nourou Tall kala hitande ko fati concours aji examen aji kala eɗen gandi duɗal ngal heedata en caggal. Daara moderne de l'excellence Alhaji Saydou Nourou Tall ene jogui nden ka ekkisal ene waɗi caméra de surveillance denowo o jamma e ñalawma sukaɓe goni koye nden ka ekkisal ene ñaama ene jara ene laaɓi ene pija ene janga ene jangguine needi ekkisal kala. Daara moderne de l'excellence Alhaji Saydou Nourou Tall jogui ko duuɗe ɗiɗi duɗal rewɓe ngala tawete ko toon to Sicap Liberté 3 Villa 17 78 B ene tawe e nder Dakar. So tawi ko daara rew worɓe o on noon tawete koto Kermassar cité Dubai Almadi D ene tawe e nder Dakar. So tawi jiɗɗa hebde ko tonggode daara moderne de l'excellence Alhaji Saydou Nourou Tall kodduɗal jangguino walla jangguin celluɗo to banggue alqouranil karim kami anglais et français informatique kala muɗuma mbatta ko 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 254 33 55 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 78 149 44 31 musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere so tawi koye Afrique Amérique Asie Europe kala ɗo gonɗon so jiiɗi windide sukamon rewɓe e worɓe kala jaɓane daara moderne de l'excellence Alhaji Saydou Nourou Tall fuɗɗoto ko ñande goo lewru juillet 2026 o hitande nde gonɗen nde. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e dewo joyi lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom habaruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba e to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abouba hono mbiruɗen gardede kabaruji men koto leydi Mauritanie putorɗen fedde tawi ko fedde sukaɓe darniɓe kay ko fate ɓamtare e haɓade human binnagal ɓe lycée ba gorgol tawateɓe nder Nouakchott eɓe juɓɓina kikiɗe hande o alada hande joyi lewru juillet ɓe jubbina kay tawi ko kikiɗe pinal kikiɗe fina tawa tawi ko kikiɗe kadi ko fati hirjino ko fati findino kay gam yidde weltinde dendagal ɓesguji Mauritanie naɓe ha tengti noon e ɓesgu lycée ba naɓe ko taari ɗum kala tawateɓe nder Nouakchott ko kikiɗe hande noon ɗum waɗata koto nokku kay to wiyete no nokku tigui taw koye lawol cité plage ko ɗon tigui ɗe ɗamini yubbinde kikiɗe hande o ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen accident musɗo tinama e dow lawol Nouakchott fade Rosso accident o noon waɗi koto wiyete PK 78 tawi ko fade Rosso ko oto jahannoɗo noon ko fate Guénesse kañuma filmi oto darinoɗo e dow socié woni e dow lawol debbo goto noon wasi hen fittade mum ete on debbo basɗo hen fittade mum ko debbo kay gondunoɗo e bandu men tawi ɓe jahanno ko Guénesse joom galle makko jaltunoɗo aduna kay balɗe ɗiɗi ko adi accident o kankone ko kanko hooti e joomi ko e oɗon accident ɗena mbiya tan kamɓe kala nde Allah yurmotoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe mayɓe julɓe kala allahuma amina ha joni ko gendi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate awo o holliri tigui wonde ko fate awo ganni kay ɓoyata ma ɓamtu kay ko saabu ko ñande 15 lewru juillet no gonnen ɗum awo ganni ngo ɓamtata e nder leydi he o holliri noon ko o holliri noon ɓamtugol ngoɗo awa noon tugni tigui koye avis scientifique kay woni to yamirore scientifique tawi ko institut mauritanien de recherche océanographique wondude halieutique kañumen tugui dokki kañumen ɓe ndiso
jokkondira kay haɓe mbawi ha ɓamtade ko ha wawa tigui ɓamtude ko fati e ngoɗon awo e kala saaha noon awoji ɗi ne dartini hen tawi kaydi ko saahaji gandaɗi kay ɗiɗo saahaji liɗɗi ɗi keewi ko wadde ɓoccoɗe men waɗi woni production men beele tigui maayo ngo ne fofto liɗɗi ɗi mbawa ɓoccinde hano hannirta ni ɓe kolliri kadi ko nden kadi ko ñalam batoji tawi ko batoji kay koye batoji kadi tawi ko juuɗiɗi juutedi men mesirta ko métre uji 14 ha métre uji 15 ma kañumen ne ɓamtata golle mumen ko ñande 17 lewru juillet so tawi noon ko awo koɓe mbiyata awo kocciye gon awo noon kono 20 juillet woni nogas lewru juillet ndu gonɗen ndu so tawi noon ko pêche haute mer woni tigui pêche ɓurgol luggidde ngo kay gona awo noon ɓamtoyta tigui ko ñande nogas joyi lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom ministre o noon holliri kadi wonde hay bateau goto kay tellota ko e maayo ngo ɓe ɓamtude aw mum so wona tawa kay jomum ene mari ko wiyete autorisation de pêche woni jomum ne hokki en jogui kay kayide mo laamu ngu waɗi tawi ko yamirore jomum ene waɗa yo aw tawi kadi ko kayit o ko en cours de validité woni ko kayit tawi ko kayit kesso mo kayit o tawi validité mum suwa tawa gasde ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ministère des domaines du patrimoine de l'état et de réforme foncière ɓe jeddi ha suuri ladde kay kabaru cariɗo no fewi e nder réseaux sociaux ji yoga e jandeli kay hollirde tawi ko ona ɓataki noon bindaɗo avis kay faade famille aji joom galleji en tawi ko galleji taweteɗi sara hôpital Sadaga wiyede kay wonde joom ɗina galleji kay joom ɗin galleji kay mbawi hebde kayit andinteɓe kay wonde galleji ɗi koko watte démolition woni koko kelete ɓe kollirin jagogal noon ngal holliri wonde kay on kabaru o wodani hay avis goto ala mo mbaɗi kay faade e joom ɗiɗon galleji ministre o noon kadi ine yero dendagal média ji e plateforme uji numérique kala tottiroɓe kabaruji kay nde tinnoto kala dokkiɗo kabaru kay nde rokkirta kabaru gonɗiɗo ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ardiɓe lamɗaji lunda ɓe kolliri tigui mette mabɓe no fewi kay ɓe kolliri mbaɗi ɓe mbaɗi kadi condamné vivement laamu Mauritanie kay tawateɓe toon to Nouadhibou yidde kay hadde wawde kay hadde autoji mabɓe tawa ko autoji mbaɗannodi sensibilisation woni erade yimɓe famminde yimɓe kay wonde ɓe jogui meeting woni moɓodiral ñalawma hande alata hande o diɗɗe tati noon tawi ko diɗɗe tati lunda mbaɗi tigui mbaddi déclaration mumen hollirde kay hen mette mumen ɓe mbi kadi wonde ɗum ɗo ko arbitraire ɓe kolliri noon yimɓe Nouadhibou kaɗama kay hay jaɓɓade kaɗama hay jaɓɓugol ko fate ɓeɗon ardiɓe ɗiɗon landaji lunda tawi ko arɓe toon gam yuɓɓinde oɗon meeting jaɓɓule kewɗe kay mbawi haɗede toon ɓe kolliron ɗum foof noon ko laamu ngu nana dari gam yidde herƴinde ko fate ngal ɗon moɓodiral ɓe kolliri noon haydara kay ala ko wawi haddeɓe wadde ngal ɗon moɓodiral e nder Nouadhibou budo yurmede ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen accident musɗo waɗi hakkude tulde gaale e to wiyete Dubangue e nder commune tawi nder commune mo Dodel e nder département mo Podor neɗɗo goto noon hawri hen e ladial hewɓe kadi mbarmi hen ko bis noon kañuma féri sagataɓe ɗiɗo wonnoɓe dow vélo men bis o noon ko bis transport dogannoɗo hakkude Demet e Dakar bis o fano ko toon to Dakar sagataɓe ɗiɗo noon wonnoɓe dow vélo men ko hen goto tigui Allah dandi ɗum keddiɗo o noon gañinoma hen gañanɗe musse no fewi nawa to hôpital ko hen hawri e ladial e juuɗe safroɓe enquête noon nana jokki hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha to Kédougou police de sûreté urbaine de commissariat central ɓe Kédougou ɓe kolliri wonde ɓe teeɓima médicament ji kewɗi tawi ko contrebande woni médicament ji ɗi mbaɗaka barke tawa jaaru mumen ene qiime ha 6,3 millions tawi ko franc CFA sagata goto noon wiyama hen teeb ko kanko tigui nawanno ɗiɗon marchandise uji enquête o gadanno noon holliri kay wonde ɗiɗon médicament ji ɗi ɓe teeɓi ɗi paano koye gotiri e leyɗe tawi ko leyɗe hoddiɓe leydi Sénégal ɗum noon wanno ko guila ñande tati lewru juillet ndu gonɗen ndu ɓe kolliri noon ɓe nangui ɗum koto garage mo Kédougou enquête nana jokki hen ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddonen Ousmane Sonko kañum woni gardiɗo landa Pastef o holliri tigui o waɗi haalande makko noon e saaha kay o wonno e jeegol kartuji tawi ko yidɓe nadde e landa Pastef o haali noon koko fati e oɗo référendum hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye holliri tigui ko fati e memtugol tunnorgal leydi ndi o wi noon wonde Bassirou Diomaye Faye yiɗi tan ko warde tan o wi wonde ko tappele tan ko ɗum
ɗum bluff ko ɗum bluff ko yidde gañde tantana o erima noon opposition kanko Ousmane Sonko erima noon ɓen wiyoɓe ko opposition kay wonde yon jokkodire e Bassirou Diomaye Faye ɓe namdoma kay hol date exact nde Bassirou Diomaye Faye yiɗi yuɓɓinde ko fati e oɗon référendum saabu kay population holiri ina keppi kay ede ɗum dani kadi ko fati e waylo constitution ina keppi kay constitution kesso moɓe kolliri nder suudu sarɗiji o kay eɓe nder assemblée nationale holiri population kay ne ɗomɗa ene heppi ko oɗon constitution wawata yuɓɓinede wawata hutorede nder leydi he Ousmane Sonko holiri kadi holliri kay ñalawma hande o kala subgoji kay bawɗo yuɓɓinede e oɗo saaha nder leydi Sénégal wona subgoji référendum wona subgoji municipal wona subgoji présidentiel 2029 ala subgoji bawɗo yuɓɓinede hande nder leydi he taw wona yimɓe landa Pastef e yaadi mum keɓata polgum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen moɓodiral mawgal yuɓɓinama toon to Agnam hollirde kay ha joni ɓe jaadani kay e ko leyɗele mabɓe tetta dokka société ƴeewo phosphate tawi ko société biteɗo Ama Africa ine tawtora noon moɓodiral ngal maire commune o hono Farba Ngom noon ƴetti toon konngol o erima directement faade hoorojo leydi ndi hono Bassirou Diomaye Faye o erima ɗum kay nde darotonde darde mum fonno kay ƴetta dossier o en main tawawa kay beele kaldigal ne waɗa hakkude population Agnam naaɓe e ɓeɗo kay oɗo société biteɗo Ama Afrique ko fati kay e ɗeɗon leyɗele ɗe Ama Afrique yiiɗi tettude oɗo saaha joni walla yiiɗi wadde exploité gam yaltinde hen phosphate kanko Farba Ngom noon o erima kadi Bassirou Diomaye Faye kay nde yuɓɓinta ko fate dialogue woni kaldigal tawi ko hakkude ɓesgu Agnam naaɓe hakkude mumen ardiɓe oɗon société kaldigal lamgal kay wawa wadde hakkude mabɓe Farba Ngom kadi erima kadi nde woppite ɓeɗo sagataɓe tato kay naggaɓe ɗiɗo saahaji kala nana coka e nder maison d'arrêt correctionnel mo Matam tawi nanguira koye alhaali ɗeɗon leyɗele ɗe Afrique de Ama Afrique yiɗi tettude oɗo saaha joni walla yiɗi hutorade gam yaltinde e phosphate e nder falde Agnam ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen kene wona joni lebbi kewɗi kay teskama ken on lebbi seeɗa joni kay teskama scanner mo hôpital régional mo Kolda gollaki ko pande ɗum saabima noon ganduma mawɗo e caɗele mawɗe no feewi aroɓe toon kay e kala saaha ɓe cellani ha tengti noon kay joguiɓe kelande mawɗe no feewi walla wonduɓe ko wiyete hémorragie interne walla aroɓe toon tawi koye accident ji kala kay baɗowo poɗɗo wadde scanner e oɗo saaha joni e nder falde Kolda ma jomum yaaha kay ha to hôpital mo Sédhiou noon hakkude mum e Kolda ene qime ha fodde kene wona temedere kilométre ko ɗum caɗele mawɗe no feewi ɓe kolliri kadi wonde oɗo scanner panɗo kay ko fewnittamo ko million ngaji kewɗi no feewi ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni ardiɓe hôpital o kolliri wonde kay commande scanner kesso waɗama wawi tigui ara ɗo e lebbi seeɗa pulaar noon ne heewide ko ha ɓuuɓa ene woɗɗani keyduɗo ha joni habaruji men demgal pulaar sen ummima toon to Kédougou koto leydi Mali paaɗen état major général des armées mo leydi Mali ɓe kolliri tigui wonde faama holliri mbawko mum e hattani mum kay e janguji kay ɗi FLA woni front de libération de l'Azawad ɗi mbadduno e JINIM woni groupe de soutien de l'islam e musulman ɗi mbanno aseda hanki o e base uji militaire jonɗi tawateɗi e nder yoga e guure tawateɓe to rewo ha to hakkude leydi ndi ɓe kolliri noon wonde faama kay holliri heeɓi polgu dow ɗeɗon pelle kay woni dow FLNA e tigui e dow JINIM kala ɓe kolliri kadi wonde janguji ɗi noon bannoɗi aset hanki ɗi ɗi mbaɗi koto nokku koto base uji tawateɗo ɗo Aguel Hogo e to Anifis ha to Gawo to Sévaré ha to nokku biteɗo Keñoroba kala e dow axe faade toon to Kangaba ɓe dirpa noon woni dirpa noon holliri wonde to Sévaré fama e gollidiɓe mum ɓe mbawi tigui warde toon fodde kene qime fodde terroriste uji nogas ɓe mbawi yoɓade pittali men toon ɓe bonniniɓe kadi motoji e otoji kewɗi no feewi to Gawo fama holliri wasi toon fittanu militaire wasi toon fittanu militaire goto kadi militaire uji nayyo woɗɓe mbarmi hen ɓe kolliri noon kamɓene ɓe joɓimi toon pittali fodde kene wona jihadiste uji walla terroriste uji jeegomo ɓe duppiniɓe toon kadi oto fama noon holliri e oɗo saaha joni la situation est sous contrôle ha joni ko leydi Mali keddoɗen Bamako jaɓɓima kolol sappo ɗiɗi ɓe woni 12e édition ko fate conférence moɓe mbiyata conférence biyeteɗo catala biyete
biyetengal l'ODEPA non woni l'organisation pour le développement et la promotion de l'artisanat africain ODEPA non ko fedde rendinde fodde nogas jeetati leydi kamɓe ardiɓe noon ardiɓe ɗeɗon leyɗele mbawi tigui renduɓe ndeɗon fedde kamɓe kala ɓe mbawi fottude kayit aseta hanki o naya lewru juillet to Bamako lamorgo leydi Mali ardi cérémonie noon ko hoorejo jagorɗe laamu leydi Mali ɓe joddima hanki noon ɓe joɗinoma hanki noon wadde kay ko fati évaluation ko fati kay wadde ɓeeto ngal ɗon catal bitegal ODEPA kay tawi koye gardigo leydi Congo kañum ardi ngal ɗon catala forum o noon waɗi tigui ko sous le haut patronage de son excellence ono général Assimi Goïta kañum woni hoorejo transition leydi Mali tawi kay koye gardugol général Abdoulaye Maïga kañum woni hoore jagorɗe laamu leydi Mali ardi noon e oɗo saaha joni catala bitegal ODEPA ngal ko debbo tawi Congo Brazzaville najo omo wiye Irène Marie Cécile o yetti noon o jarni laamu leydi Mali e ngal ɗo jaɓɓugal kay teddugal teddaniɓe kay ha wawi yuɓɓinde oɗo conférence pattama lemijo ha joni ko leydi Mali keddoɗen jehen ha to Haay jeere mawde nde wuuro Haay noon sumina cuumu mawgu no fewi guila nogas lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom guila nden noon laamu ngu woni tigui koye wadde ɓeeto mum woni évaluation mum ko fati kay ko bon marchandise uji tilfiɗi hen équipe taw équipe mixte e gardugol maire Haay nana jokki kay wadde recensement mabɓe ko tilfino hen guila e kaake kay e matériel uji kala beele eɓe ganda kay à peu près jaaru mum holno foti so ɗum gasi noon kay beele laamu ngu ene wawa addude ballal mum faade ɓeɗon jayanoɓe tawi ko commerçant ji jayanoɓe e nguɗon cuumum ha joni ko leydi Mali keddoɗen centre de santé woni suudu safrude de référence to ɓe mbiyata CSRF mo Sana keeɓi tigui installation solaire woni central solaire mawɗo no fewi ko ñande alkamisa ɗiɗi lewru juillet 2026 noon wonno inauguration oɗon ngal ɗon central solaire toon to Sana central solaire ngal noon ene alimenta ene sarwa kay service aji ɓurɗi fayodinde e nder nduɗon suudu safrude ko wayno service aji ko wayno tigui service d'urgence e ko wayno tigui médecine e ko wayno bloc opératoire e de morgue ngo ha tigui to nokku to wiyete PV kala holliriɓe foof noon central on e wawi tigui sarwude ɗum hano hannirta ni e wiide kay directeur régional de la santé hono docteur Issa Sonogo jaaru central on ɓe kolliri ene qime ha 33 millions tawi ko France CFA ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj Alassane Oumar Mbodj assalamu aleykum en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV habaruji ɓe ɓurtimtude e dongre Afrique ñalaman ɗo puɗoɗen ko leydi ano Mali to nde ene wayno fatire hono localité ji e nder banggue rewo waɗande kadi taw kadi ko woni ɗin prison ngaji e nder banggue hono worgo taw kadi ko ɗin mbawi kadi hono waɗede kadi taw kadi ko ciblé e janguji taw kadi ko jokkodiraɗi mbaɗaɗi toon e nder taw kadi ko Mali wonanta ko rebelle aji taw ko front de libération Azawad wonande ko GSJ taw ko JNIM compagnie ɗi noon mbawi hon tawde ko waɗede kadi e nder nan guure taw ko nande hano foyni to banggue rewo leydi Mali e wonande kadi e yago e wonande kadi ma won hon temedde taw ko kilométre ɗo kidal on tigi waɗi taw kadi ko ɓeeɗo kadi seɓɓitiɓe mbaɗi ɗum toon to leydi hono Mali enen ngal leydi Mali e ɗiɗo duuɓi fof koye caɗele mawɗe kadi hono wona hakkude kadi hono ɓeeɗon ɗum ɗon e ɓen seɓɓitiɓe Côte d'Ivoire toon de ma won hono balɗe caɗele kay présentation wonde gardiɗo hono jagorɗe wonande oɗo nouveau systéme ko fate kadi e hono électoration ji mabɓe wonande landaji hono dawrugol yogga kadi eɓe mbin juɓɓudi société hono civil wawi kadi kañumne wawde hono présidente uji ñande aljumare tati lewru ndungoɗe ndu tawde ko e farde kadi hono presse wonande livre hono blanc gouvernance électoral o oɗo document noon wawi kadi wadde gueɗe mum foof e pandolle mabɓe e komin jiiɗi wadde ko matemajeɓe wonande oɗo systéme taw électoral mata kadi ma waw kadi laftude wonande e kala neɗɗo kala taw kadi wawa kadi wadde kadi taw kadi juɓɓudi ndi ganduɗa hoorema mbawudi ardude gartam wonande kay e toon to leydi Côte d'Ivoire ha wawa hoto juɓɓudi yaara kadi e jaɓɓal ngal ɓe jiiɗi kadi wadde ngal ɗo ene wawi toon to Guinée
ene wayno ko caggal hono duuɓi ɗiɗi kadi e ɓeeɗo militaji Foninke Mengue kañum e Mamadou hono Bilo Ba kamɓe de kadi gila ɓe majji mawde ko duuɓi ɗiɗi ha koreji maɓɓe gandanaɓe haydara sehilaɓe ɓe gandanaɓe haydara ɗum waɗi noon ɓe mbawi woni juɓɓudi waɗi waɗede ñande asatare 4 lewru ndu goɗɗen ndu toon to lamorko leydi hono Français ene wayno kode ko mettere e kadi e wawde kadi wiide jinnaɓe ɓen majjuɓe hande de gandana ɗisku mumen to goni alay saago laamu ngu waɗa hen enquête mum gam ɓe mbawa andude kadi ɓeeɗo kadi halto goni e nder kadi dongre taw kadi ko baba Adama de amara kadi aɓe jiita ken koreji maɓɓe ɓe mbawa kadi wawde kadi deññude e ɗum noon taw kadi ko haqqillaji maɓɓe e ko fati noon e nder oɗon sifa ɗo ko toon to Kenya de toonne ene waɗi ko ɗiɗo kadi taw kadi ko ndiɗo tawde ko kulle wonande kadi taw kadi ene jaaha kadi tawde ko e nder no jiiɗira no toon te parc e nder kadi oɗon kadi ko créaɗo wonande kadi noon ko fati noon won ɗin tawde ko conflit ji mbaɗo toon hakkude kadi e ɓen tawde ko jibinande kono leydi ndi e won ko fati noon e onon écosystème wonande kadi tawde won ɗen gueɗe kewɗe noon ko ɗen kulle koko ndena no feewi e wonande kadi ɓen yimɓe kadi aroɓe kadi eɗen mbaɗa on ɗen hono gueɗe ɗe ganduɗa hoorema hono kamtude no feewi ko sawdi toon to parc nodduteɗo tawde ko Ambosoli woɗɗani frontiére to hakkude Tanzanie wonde hono rewɓe e tawde ko tariɓe lang ko wonande kadi ko fati kadi addude ɗen koppereje ko wonande taw ko IVAM wonande oɗo fond international won tawde ko rende ɗin taw kadi ko ɗin e tawde ko jawdi e ɗum noon e wawde wadde won on équipe tawde ko mbaɗaɗo guila kadi ujunaji 219 gam rende kadi ɗen kulle e ɗum noon gonande kadi toon leydi gam haɓade wona eɗen taw ko gueɗe kadi kamtude hono mbaɗoɗo toon e rewde kadi taw lawol hani e wona kadi taw won ɗin normuji taw ko fati kadi e oɗon fannu kala ɗo ne wandi ko toon to Afrique ɗum noon Afrique banggue hono taw ko Afrique banggue hono worgo ene wayno oɗo saaha goɗaɗo kañumne ene wayno de kamɓene ko fati kadi kamɓe to fatti noon e haute cour de professeur Cap to nord wa yemiri taw ko oɗo propriétaire jeyɗo oɗo parc taw ko privé nde exportata wonande kadi taw ko kornuji e wonande taw ko ɗin gallaji taw ko rhinocéros wonde gouvernement sud africain noon tanti kadi ko wadde kadi riwtude ko yamirnomo yo waɗa ko kono noon ene wawi justice o wawi kono wiide wonde alay saago taw kadi ko loyde ko wawi waɗede hunde kadi dima taw ko appel wonande Afrique banque wonko ene wayno kadi wonde ɗe gueɗe ko fati ɗino duuɓi kono batiniɗo ko fanne rhinocéros wonde kadi e nder bindande ko ƴettini ɗum won pellital e gam wawde hono wadde kala ko fatti kadi e ɓen waɗoɓe taw kadi ko fatti e fannu braconnage taw kadi ko alimentaire wonande taw ko toon asiatique aroɓe ɗon kadi ƴeewa kadi won ɗin hono gallaɗi ene wayde ɓe mbi o ɗiɗi hen kadi ko denaɗi no fewi e nder noon ko mbaɗaɗi taw won oɗon ko fannu mo ganduɗa hoorema so tawi kadi waɗama taw ko yimɓe mbawa ko andude ɗum noon ko firti tan koko reena no hannirta dayetini ɗo ko RDC Congo ɗo nder toon to centre république démocratique mo Congo jokki yiilade kaɗo laana juuka toon e ɗum noon wona tawde ko jahanno ko hakkude Kasai e Sankuru e nder kadi e tawde ko territoire taw ko Ilobo e wona hono bilan mbaɗaɗo ñande aljumare 3 lewru ndu gonɗen ndu wonande kadi laamu ngu no wirini ko famɗi foof yimɓe nogas mbasi hen pitel mumen 90 taw kadi ko ɓen mbawi hono dandade ko ɓuuri no wawde hono temedere neɗɗo ɓe nde kadi ko majjuɓe jiitaka taw ene jokki yiiladeɓe e wonande e ɗin en laaɗe taw kadi ko mbaɗade motoruji ene jiiloɓe gam ma mbawko dandude ɗum ɗon e wallodirde croissant rouge e wonande oɗon diwan e gam wawde kadi rokkudeɓe fartange noɓe dandira e kaɗo laana juuka Ghali Abouba ko ɗum woni tonguɗen haɓuruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo sardogo gam weltare a yawti Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko anoddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Yaya Dia to Mbahe ko on takkusan juula ha to galle ceerno Sada Sy to Dawalel ha to galle ceerno Zeynil Abidine Dia to PK 9 naktode ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jabberi koto leydi France puɗoɗen Emmanuel Macron ko hoorejo leydi France omo tijja tigui e jillu makko toon to leydi Syrie ko galle lamorgo leydi Syrie noon kañum ɓaƴini kabaru o aleda hande o 5 lewru juillet hitande 2022
nogasi jeegom ɓe kalani noon dat kay mande kay Donald mande on biteɗo Emmanuel Macron hoore leydi France mande ɗamini kay ɓe kalani dat nde o arat toon kono ɓe kolliri kay wonde ko baɗo toon jillu makko jillu ngu noon so laatima kay kanko Emmanuel Macron ma o laato kay hoorejo leydi occidental gadano kay wadde jillu mum toon to leydi Syrie guila kay biteɗo Ahmed al-Sara ari e jappere laamu ɗum noon wonno ko guila fin décembre caggal kay nde ɓe polluno laamu on biteɗo Bashar al-Assad donc ɗo kayne molti oɗo saaha joni toon to leydi Russie koto leydi Chine paɗena pasteur protestant goto noon biteɗo Ezra Jina ko fondateur kañum tafno oɗo église ɓurɗo mawnude tawi ko église évangélique e nder leydi Chine mo laamu leydi Chine heptinani on église noon laamu leydi Chine heptinani ɗum ko nangganoɗomo soka e nder leydi he guila octobre 2025 kanko de heeɓi kendal kay lakkitare so woppitede kay fofde kendal lakkitare o yalti kaso ko ONG noon de défense de droit de l'homme ONG darino ko fate haqqe innama ade kañum ɓayini oɗon kabaru église o noon wiyete ko Jina Mengris o tafno ɗum ko guila guila kay hitade 2007 koto leydi Iran paɗena Ali Khamenei ko gonnoɗo kay guide religieux république islamique de l'Iran baranoɗo kay bombardement gaddanomo dowlaji Amérique et Israël mbanno guila no gas jeetati lewru février puɗɗugol guerre hakkude mabɓe e leydi Iran guila aseta hanki o noon ɓe goni tigui leydi Iran naɓe goni tigui koye cérémonie ji gam waddemo dernier hommage kay waynodirde e makko kay ko adi komo wiri aleda hande o kadi o waɗanama hommage molanteɗo Allah no fewi yimɓe hewɓe kay tawi ko ujunnaji yimɓe ummoriɓe kay e nder jokli daya leydi ndi kala ha ummoriɓe caggal leydi mbawi foof arde tawtorede kay ɗiɗon cérémonie ji leydi ndi kala noon gari kay gam yidde kay wadde guide mabɓe religieux maynigu cakkitigu koto leydi Russie paɗena falde mina Putina hoorejo leydi Russie yetti téléphone mum aseta hanki o naya lewru juillet o noddi nanɗo makko Donald Trump kañum woni hoorejo dowlaji dentude Afrique wiide ɗum kay manditare jaam kay manditare jaam ndena manditare noon wattoro duuɓi temedde ɗiɗi capanɗe joyyi woni 250 ans ko leydi dowlaji dentude Amerique heɓino kay jeytari mum tigui manditare wattoro duuɓi capanɗe joyyi e joyyi e nder hen kadi ɓe jewtidi ko heewi ko fate gonga kay guerre hakkude leydi Russie kane leydi Ukraine ƴewde kay peeje holno ɓe mbaɗata ha guerre wawa dartade e oɗo saaha joni ɓe jewtidi hen ɓe pewjidi hen kay ɓe poddodiri kadi maɓe pottoyi kanko Donald Trump foddi kay ma wawa tawtorede kay sommet o temps joɗotoɗo kay toon to leydi Turquie on sommet noon joɗoto ko ñande jeeɗiɗi e jeetati lewru juillet ndu gonɗen ɗo soɓe pawi fotti toon kadi ɓe mbawa yewtidde hen ko fate ƴettugol plan kay no guerre dartori hakkude leydi Russie e leydi Ukraine musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tangan noon habruji mon e ɗemgal Pulaar e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nataɓosoje ko miñu men sehil men Saydou Abouba so tawi ko roɓi ɗo Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogu ñalawma janggo o so tawi ala ko faali ma en ketto musidɗo men sehil men Sara Blay Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on